tarika o ko bawo men Adama e yuma men Hawa fuddore dilabe yeddi Allah on tuma hakkunde tagore nde e Allah lu kambe woni tagore folo folo nde attide wadde bakkat e doore ndi leedi dila bakkat o wadi on tuma no mayde ari tawi be dow mun ko on tuma be fuddire surude awraaji mabbe di e baafe kono hare Allah jogi tagido o hare weltanaki no be woni surude ni awraaji mabbe di on tuma kanko Allah o jetti guri kulle o suuri awraaji mabbe di kanko Allah woni neddo folo folo ettudo guri suuri awra tagado baba Adama e yumma Hawa be hebi ko bibbe dido Ken e Ibel kanko Ken o iti sadaka duni ko o remiri ko Ibel itiri sadaka duni guri kulle de ila sadaka o itta on tuma kanko Allah o ko jabi sadaka Ibelka paski bakkat o ko lande kuma mayde wana duni kuma wonki ittene bakkat gila dum feddi on watu Ken wari Ibel gila Ken wari Ibel kon watu gagnantu mangu fuddi hakkunde tagore nde ko dum feddi ko kanko Allah o jom tagore nde wi ay goto fodan wurde so wona noa e himbe makko be dubi temedere bawdo hunde fo hare satori tagore nde on tuma Allah jom tagore de yamiri anabi Nuha yo fewnu lana mawka paski dangal no ara fi bakkatuji himbe be o wi on tuma so ngal dangal daroyama jurmende Allah ko sengo woto wawata hebade dum woni kala heddo natude e nder lanaka anabi Nuha fewnika hare on tigi jurmende Allah jippani ke on tigi on tuma be fuddi jallude anabi Nuha be nangimo neddo kirdulo hare ko neddo fetulo ko wonno e fewnude lanaka ko dum feddi ndiyam saaji tobi iwrude ka asama jipporima e dow hobe leedi ndi di andan tobi wari kala ko woni dow hore leendi ha heddi annabi Nuha e himbe makko hebunoɓe natude e lanaka e kullere anduna ko den Allah jippini e nder lana o ko ɗum feƴƴi annabi Ibrahima kalilullahi ari ko annabi Ibrahima kalilullahi ari on tuma Allah jippini yamirore e makko wondema yo nawguiɗo makko ka dow hore ferlo o hirsama ɗon ko nde yamirore jippinani annabi la Ibrahima tawa ɗum no wonni canele mawɗo e makko kono hare o wata yedditude ko Allah yamirimo ko on tuma o ƴettiɗo makko o nawi mo ka dowore ferlo inneteɗo ferlo mora fi hirsugol mum kanko annabi Ibrahima o gilaw itti labiki hirsugel ɓiɗɗo makko Allah o wimo yo darte on tuma Allah jippini baali fi o hirsanguiɗo o terto ɓiɗɗo makko on tuma o hirsi baali ngi o acci ɗon ɓiɗɗo makko sabune ko ƴiƴam pour ƴiƴam gurdam pour gurdam duuɓi temedde nayyi ɓawɗo kanko Allah jonguinorde neli annabi Musa e himɓe makko ɓe ɗum woni himɓe bani israilankoɓe hare kanko frawna o ko wonno lando bani israilankoɓe ko Musa nela e mabɓe ko tawa kanko ɗum weltanadimo ɗum tuma noon Allah jonguinorde halki frawna kanko Allah o jonguinorde o halkiri frawna ko ñabbelli sappo e nder ñabbelli sappo ñaw sakkitiɗo o ko ɗum woni wondema yo yamir wara kala afo e nder kala galle wonde e nder sare nde ko ɗum no waɗi ɓe warde afo kala jibinaɗo e nder kala suudu a heddi himɓeɓe anduɗa Allah yamirnoɓe wondema eɓe hirsu baali ɓe ƴetta ƴiƴan ɗan ɓe yowamo ka dow hoore suudu mabɓe so malaika mayde o ari so tawi tum on tigui no hirsi no ƴetti ƴiƴan ɗan no wimo ka dow hoore suudu makko wanda are ɓe no tawaka e ware ƴeɓe ɗum waɗi so tawi ko a bani israilankojo ko a égyptien jo ko a jeyaɗo wala kala ko wawɗa wonde so tawi tan a jaɓike konngol Allah ngol hara an ɓiɗɗo ma o dan koye on jamma ɗon Allah neli annabi Musa e nder on jamma ɗon kala mo anduɗa jaɓani konngol Allah ngol piggal mawgal waɗi e nder saare nde e ɓawa ɗum kanko annabi Musa o waddi deftere inneteɗe tawrata e nden deftere ɗon ko ɗon wallata himɓe ban israilankoɓe wawa tuɓude bakkatuji mabɓe ɗe on tuma kamɓe waɗɓe bakatuji ɗi no yamiramo kala e mabɓe yo addu baali ka yeeso dine o ɗum woni jooma dine o ka saare a yiya on tigui so ari o ƴetta junngo makko ngo o faama ko dowore makko ne a yiya kala bakkat monno bakkat wawa iwde makko natoya e baali ngui haray ko so baali ngui hirsama ƴiƴanna hippi bakkat on tigui wawa lotade ha laaɓa e ɓawa ɗum lando inneteɗo dawda o o aroye ɓe jokki ko tawratamo Musa accino
kon haray no wadani be chadele so tawi hirsugo bali tun no way lotude bakatu je won tigi. Tuma kanko lando inetero dawda yewti tagore ne wondema wodi iwo kamako ko wono ita lando lamiro dole te kanko woni almasiwo wona lando manuda o mauni kinaki te ko yewto ko ngakati kanko almasiwo wona neddo mo anduda wala bakkat te kersare wani mo wona neddo manda ko neddo labudo te o ara mayde fi bakkatu di himbedi. Kanko almasiwo ko e nder kula o jibina debbo mo anduda meeda andude gorko taw mo jibina o mo laabi kanko isa ono ko lamdo mo anduda ko mo baaso ko no koye hindi lamdo wiyeteno dawda o hiwi kanko isa almasiwo jibina ayna koɓe e himɓe ganduɓe ari juuragol jibinande makko nde tabi ari mo juuragol ɓe holliti wondema kanko woni almasiwo wiyanoɗo no haala kanko isa almasiwo ko yamri tagoro nde ɗum woni jokkodiral e nam e pewal e rutti kanko isa o ko kapentajo kono haare ko kapentajo marɗo gandal kanko isa almasiwo o yeddi himɓeɓe annduɗa ko sanamuji rewata kono himɓe wasuɓe ɓe e himɓe yuɗɓe tubude bakatuji mabɓe ɗi yiɗi kanko isa almasiwo kanko isa almasiwo allah hokkimo gandal gandal ngal annduɗa o mawi min timmi mayɗo omo wawi wumtinde bumɗo omo wawi naninde paho e kala mo annduɗa ko neɗɗo sengojo omo wawi wallude on tigui hetta hoore mum kanko isa almasiwo ko kalmo koñomo annduɗa o ala e fuyi o nodda himɓe makko ɓe o innaɓe ɓe arɓe jentokol ngol allah ngol rutto ɓe rewa ko annduɗa koko laaɓi ɓe ñama ko annduɗa koko laaɓi kanko isa almasiwo ko baba o noddirta allah holliri tagore nde wondema giɗgol on tigui hakkude mum e allah no wayno giɗgol on tigui hakkude mum e bammum kanko allah joom windore nde yiɗno noddidirde tagore makko nde ɓiɓɓe mum kono haaray tagore nde no heewi bakatuji ɗi koɗum waɗi allah wawata noddude tagore nde ɓiɓɓe mum bakatuji tagore nde fuɗɗori dilaka bammen adama kanko isa almasiwo o noon wi omo wawi wallude tagore nde rutto e allah o no wayno ndi folo kanko annabi yaya ko hollitirno almasiwo o ko hono woni arirde o wi yo tagore nde dar leydi allah ndi e wawa ƴettude bakatuji mum ndi yowa e dow kanko isa almasiwo ko laamuɗo neɗɗo manda meeɗa rewde bakkat rutti omo jaɓi yarditagol yarditanagol kala bakkat mo waɗi fawde sengo rewde kanko allah o mo annduɗa no rewi bakkat e mo annda rewa bakkat no wawi sansodirede kono ko neɗɗo goto mo annduɗa ko on sansodira e neɗɗo waɗɗo bakkat kanko goto ko o waɗani ɗum ko fewi wondema o wawa ruttinde tagore nde giɗgolngol ko annduɗa bamme adama accuno hakkude men e allah e lotanagol tagore nde bakkatuji mabɓe ɗi kanko goto ko ɗum waɗani ɗum kanko isa almasiwo o wara ko ɓe warumo ɓe fengimo dow ko allah waɗani ɗum wona fi wondema allah yiɗamo kono ko allah waɗiri ɗum ko fi wondema kanko woni arɗo mayande bakkatuji tagore nde e arɗo lotugol bakkatuji tagore nde e balɗe tati ɓawo mum kanko isa o immitina to o mayi ɗon ko immitina o arti e himɓe makko ɓe ko ɗum wonno ahadi mo wanno hakkunde makko e himɓe makko ɓe wondema so mayi e nder balɗe tati o artay e ɓawa ɗum kanko isa almasiwo o waɗi hoolare hakkunde makko e himɓe makko ɓe wondema o artoye so o arti o wonay lando e o wonay lando ñawowo gonga almasiwo ɗum ɗo ko gokkal allah jippiɗo e dow tagaɗo o haare on tigui no wawi hoolade mayde nde hakkunde mum e allah o ta on tigui hawditani e allah e bakatuji ɗi kanko isa almasiwo o o inni ko arani ko fi lotugol bakatuji tagore nde o wawi ruttinde jooma mabɓe sifa ɗon ɗo wala kala moƴƴere irode to allah an tigui hoorema an footi ɗum jaɓude